Johnson fami joni harme jeetiɗɗe ngari gila l'islam aran gila feccinani mbima prophétuji kewɗi ngara duuɓi ujunnaji jeetati ko adi jibinede Isa ennebi Isa ɓi Mariama ko adi ɗum oɗo diine on woodi harme jeeɗiɗɗe eyyi gila nden noon kamɓe ko ɗiɗo harameji jeeɗiɗi ɓe karminno caggal mum nde islam ari kanon waɗi ko harameji tati eyyi mais jeeɗiɗɗe ko ɗum addi fulɓe ne mbiya ñawore Allah ko laabi tati ɗum ardi koye islam kono jeeɗiɗi ɗi ka aɗa nana mbiyanam hokkam ɗum ɗo harameji am jeeɗiɗmi ala eyyi ɗum ɗo ko tawagal fulɓe ɓooyngal ngal diine ngal ɓe ndewanno eyyi joni noon soɓe ndewa nangue noon eɓe jogui noɓe ndewranno ɗum eɓe jogui kadi noɓe jaɓɓorto songue fuɗa ɓe mbiyata ko buuɗal yurmede ƴeesima e binde gueno ɗum woni so ngal fuɗa eyyi ngal ƴeesima e binde gueno yo jaam ñallu ha to cinsiñɗe ma kaaɗi jawdi e ɓiɓɓe e ɓesgu nani sari e ladde yo yitere ma reen kala ko jiɗɗa mamin cottir ɗum biigi dimaɗi e ƴiƴam sagataɓe amin keddi e fiɓde nde min piptata yo jaam ñalluɗo ñalluɗa yo jaam ñallu ha to cinsiñɗe ma kaaɗi machallah wayno so nangue no fuɗa ɓe mano eyyi ko ɗum ɗo ɓe kalata so tawi yeehi ha nangue faye fudde ɗum woni ɓe kaala kaɗo haala ɗum woni soɓe ndewa Allah ko ɗum ɗo ɓe jangganno eyyi e ɗemgal Pulaar lamgal ok so nangue no fuɗa e mutane eyyi eyyi so nangue ƴellitima kadi ɓe mbiya buuɗal ƴellitugol par ce que ƴellitima so yeehi hanti ha beeta e ñawlude ene ñawlini eyyi hanti ko fuɗɗima wulde ɓe mbiya buuɗal yurmede gueno towɗo o a toowi a senima a laatima kal haldi hakkude tagoje jomiraɗo eyyi ɓurema limtotako a yaynanima binde a findini gurdam e nder aaludere muɗum fendide a softini tagoje amin keddi e fiɓde nde min piptata ɗum woni noon kadi ɓe ndewa e ɗiɗon harameji jeeɗiɗi ɓe kaala noon fiɓde nde woni min penata min kulata min toñata min gujjata min janfota ko min gopata jomina saabu min taƴata enɗam kala ko daña koko renda machallah eyyi ɗum hanti ko soko nangue wuuli nangue ñawli ko nden ɓe kaalata kaɗo haala machallah mais joni wayno so nangue mutine ɗum nen kadi ne jogui parole uji mum eyyi dusirɗi nangue kadi ne toon so nangue muti ɓe mbiya buuɗal yurmede gueno towɗo a waynima e jiiɗe men a diƴi e niɓɓe e mbewgu adunaji jaam yeeso ma e caggal ma amin keddi e fiɓde gueno nde min piptata min pirtata yo jaam waal wuuro e ladde yo gilli e weltare mbaal e ɓerɗe ya jaɓan min an jomiraɗo ɗum ɗo ɓe jangganno kadi so tawi nangue ina yaaha ɓe dusira ɗum ɗiɗo taw nden defte galano eyyi ko ɗiɗo konguɗi ɓe jangganno kamɓe e ɗemgal men machallah eyyi joni noon so yeehi ha jamma jofi kadi eɓe jogui koɓe kalanno taw jiidato jamma ari eyyi so futuro yoni hanti nangue muti hanti wona gue jofi ɓe duusigue gue muti ɓe kaali ɗiɗo haalullaji so jamma ari kadi nde mbiyaten juulal gueƴe ngal gueƴe saa gueƴe ɗum woni hanti ɗon woni toɓe kaalata ɗum so yeehi ha jamma jofi niɓɓe curi guite binde jofi pittali jebbilanima ɗoygol a faami de ya suddu min wibjo ma kisal min keddo e nden ka gueno mo yitere mun gongata ɗanotako amin padi e buulol ndogu ma kuncowol niɓɓe jalbina binde findina gurdam e nder aaludere muɗum fendide ko an duumi ko an saasi goɗɗo e goɗɗum ala so wona an jomiraɗo an gueno ya jabuno min ɗum woni ɓe lelo